أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. الحمد لله. en calmini galle o fof a yawo habirirde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. tuggi tan koye mawɗo gardiɗo dental ngal hono Sar Abdoulaye Sar, telli Ghali Abouba, telli Ibrahima Seydi Kane, telli Oumar Samba Sy, telli Aboubacry Ba ha yetti less. Alhamdulillah, en jetti Allah moƴƴanɗo en wawdo artirde en ɗo ene kadi e wawde yuɓɓinde yewtere men nde gonon yewtude kala asad garɗo oɗo so heedi walla ndiɗo jamdi so tawi hongi. Alhamdulillah, eɗen goni e ñalawma aset. oɗo ko musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon Khalidou Abdoulaye Sy to Soringo to. kono noon sagoji ɗi enen ndendi ɗo alhamdulillah e leydi France. ko kanko jooɗi e haalirde he heedani en to kaɓirde to ko Saydou Abouba. ɗum noon en calmini dendagal ɓe ene ketto Weltare TV. kala jiɗɗo hettade jewte men noon ɗe gawɗen wadde yo yaato YouTube o tappa Weltare TV. so hawri e welede Allah mawo taw toon jewte kewɗe, mawo taw kabaruji laaɓɗi to ko kabaruji windere, mawo taw toon goɗɗum e goɗɗum e goɗɗum ko eɗen mbaɗa ɗo e galle he. inchallahu taala ko omo naftoro ko ene nafa julɓe kala. ɗum noon no mbiɗen ni yeeso haalirde ko Khalidou Abdoulaye Sy ɗo e Sandiede Wooz e leydi Paris. kaɓirɗe to heedi toon ko musidɗo men guiɗo men Saydou Abouba. ɗum noon bisimilla mewɗon e yewtere meɗen annabaɓe. hande noon enen jogui musidɓe men namdiɓe en issa annabi Souleymane. issa annabi Souleymane ko issa kawniɗo kadi e nder qissaji. annabi Souleymane ko neɗɗo mo ganduɗa Allah rokki ɗum kadi ko rokkani hay goto, nde wonno ko kanko duyino ɗum. kanko wino jomiraɗo subhanahu wa taala habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. jomum rokkan laamu ngu ganduɗa ngu hananani hay goto caggalam somi ɓenni. wadde Allah jaabimo duwa mo duyo ko gaɗa jaballahu du'aahu. waɗi jomiraɗo subhanahu wa taala wi min dokki annabi Dawuda e ɓiyum ene wiye annabi Souleymana gandal to banggue ñawore hakkude yimɓe e haaldude e ndiweje e ko nandi hen. min dokkiɓe ngal ɗo gandal. annabi Dawuda omo jogui ɓiɓɓe 19. kono hay goto heɓani rontude e makko ngal ɗo gandal so wona annabi Souleymana ko joɗɗo, Souleymana ko jiɗɗo ko yooɗi, Souleymana ko jiɗɗo comcol danawol. bammakko wiyete ko annabi Dawuda wuuri duuɓi 100. Souleymana wuuri ko duuɓi 50 e duuɓi ɗiɗi. Souleymana ko kewɗo leeɓi. Souleymana ɓandu ndu ko reneru. Allah rokkimo laamu gila mo yaara duuɓi 12. jaafuɗon gila mo yaara duuɓi 12 kanko annabi Souleymana. Allah rokkimo laamu, Allah rokkimo gandal. Allah rokkimo gandal biyetegal ilmu siyasiyya wa tadbir wal adl wa husnul qada. Allah rokkimo ɗeɗo gueɗe gila omo yaara e duuɓi 12. ha o laati kanko annabi Souleymane baaba makko en nanga yiyande makko to banggue ñawore. ñaawo hunde gasna o ara o holla yiyande makko baaba makko tawa yiyande makko nde ɓuuri. baaba makko nanga yiyande makko nde hutoronde ɗaccamo. ene hen baaba makko meeɗi ñawde hakkude yimɓe. gaynako goto meeɗi bonnude guesa ndemowo
nde o bonni ngesa demowo ba nde ɓe ngari ñawdude annabi Dawuda woni bamum annabi Souleymana o wi joni kay an joom jawdi o ya naw ngesa ba joom baali ɗi o joom ngesa ba o ƴettu jawdi makko ndi nawa jaada hen caggal ɗum annabi Souleymane taw ari ko cukalel tosil e jangtana haala ka wi ala min so tawi ko min wona noon mbaɗan noon kono o fotti koye mabɓe ɓe jahata o bamma ko ñaawi ñaworde ɓe jalti galle o fotte mabɓe o namdiɓe kalnimo o wi garte ɓe garti to babiraɗo to o wi baba min de somin wonno ndeɗon ñawore wona ni ñawranmi o wi holno ñawrata o wi an joom jawdi o ya renoyi guesa ba pewnitaba haba dartotoba darino an joom guesa ba o ya yaade jawdi makko ndi ko hen guurata kala ko ɓirɗa ko an jeeyi kala ko jibina ɗo e guesa ba dartade e nokku mum ko an jeeyi kala leeɓi ɗi nde wonno on saaha leeɓi jawɗele ɗe leɓre nde ene nafa kala hen ko wilti kesa ko an jeeyi kosam an jeeyi kala ko jibina caggal hade guesa ba dartade e nokku ɗo darinoɗo hande guesa ba darti ɗum fof so dartima ɗon garana guesa ma o arana jawdi makko ko jibinno caggal ɗum fof ko an jeeyi ya ko ni ñawri ñawore nde annabi Dawuda tawi ko ndeɗo ñawore ɓuuri annabi Dawuda tawi ñawore makko wona ndeɗo tan noon o ñawri hono dani o ñawri ni kewɗe ko ha jondikino ɗen tan ganden o ñawri ni ñawoje kewɗe to bamakko ɗo kanko annabi Souleymana wadde Allah rokkimo gandal guila ko cukalel Allah rokkimo yiyande moƴƴere ha bamakko watti hutorade yiyande makko ɗe gaga ɓiɓɓe mum heddiɓe ene heddi ɓiɓɓe 16 gaga annabi Souleymana kono ko annabi Souleymana tan heeɓi ngal ɗo dokkal e nder mabɓe kamɓe ɓiɓɓe annabi Dawuda alhamdulillah jafoɗon de mbiɗen kanko annabi Souleymane ko ni woni no wadde bam makko gila mo woni cukalel tokosel o wuuri duuɓi 50 duuɓi ɗiɗi kono Allah rokkimo gandal gila mo yaar duuɓi 12 wadde o ñaawi e nder tagoje Allah guila e yimɓe ha e jinneji ha e mumantewon ha e diweje o ñaawi ɗum fodde duuɓi 50 omo ñaawa mayde makko haalama kanko annabi Souleymana e nder alqouranil karim ha wona dalil teddugal Allah subhanahu wa taala e doole muɗum e ñawore no way hewde doole ni kanko annabi Souleymana Allah andina tagore nde kala no poɗɗa ka duttoroɗo jomma kala ko Allah rokkuma ka duttoroɗo jomiraɗo subhanahu wa taala e kadi ha wona dalil e loore jinneji e penal mumen saaha nde ɓe noddirno wonde eɓe gandi gandal birniɗi kamɓe jinneji Allah noon ne yiiɗi holludeɓe hay batte ɓe ganda Allah tami fittano annabi Souleymane taw on saaha annabi Souleymane ne yamirnoɓe golle ɗe ko cattuɗe ɓe gona e gollude woni Allah tami fittano annabi Souleymane wiyama o darima ɗon hitande ɗo mayiɗo taw hay goto anda ko mayi jinneji ne golla nde won noon jinneji ne jogui fannu so tawi ɓe gollo golle soɓe jamirama so golle ɗe timmi ɓe mbiyaka dartude ɓe pirtat ha yetto kadi ɗo fuɗɗodunoɗo ɓe dutto kadi ɓe gollito golle ɗe lawol gongol so gasi kadi ɓe mbiyaka dartude ɓe pirtat ɗum ha laaɓa kadi ɓe dutto kadi ɓe gollito ɓe goni ɗum fodde hitande annabi Souleymane ne maayi ene tuggi e sawru mum ɗo dariɗo ndehe ko maayiɗo fodde hitande ɓe golla ɓe dartaki ɗum waɗi ha mooƴu ari mooƴi sawru annabi Souleymane du o fuɗɗi fukkade e ɗiɗo saabi ɓe gandi ko maayiɗo Allah ne yiiɗi holludeɓe koɓe mbiya ɓe jiiya birnide koɓe jiyatano birnide sinno ɓe jiyanno birnide ɓe ñiiɓata e ɗeɗo golle muusɗe koynoje tampinoje taw oɗo ne jamirannoɗo ɗo golle o ne maayi ɓe ganda fodde hitande ne daari wadde to jomiraɗo subhanahu wa taala wiyata بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فلما قضى عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من ساته فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين أي الذي ندين من تمي في تانو النبي سليمان تنتناني إيدو جنيجي في تميدي في تانو النبي سليمان سونا دابا ليدي hol daba leydi woni mooƴu ari ñaami dokkoru ndu o tuggino ndu nden o fukkima e leydi ko ɗo tan feeñani jinneji ɗi sinno ɓe ganduno birnide ɓe ñiɓatano e ɗeɗe lefte koynoje fodde hitande
taw jamirnoɓe golle ɗe o ene rutti e joomum eyi Allah feññinani ɓe koye mbinoɓe gandi birnini ko ndeke hay hunde ɓe ganda ɗum ko annabi souleyman jibin ɗum ko annabi Dawud jibin ɗum ko biyeteɗo Aïcha jibin ɗum ko biyeteɗo Uwayd on jibin ɗum ko biyeteɗo Abir asko makko ko ni yaari ha yettoyi asko yahuda noon jibin ɗum ko annabi Dawud astahfirullah annabi Yaqub jibini ɗum ko annabi Ishaq a jibin ɗum ko annabi Ibrahim kanko annabi Souleymana ko goto e annabaɓe banu Israila en Allah arjuginimo ko wiyete annabagal Allah arjuginimo ko wiyete laamu timmugu Allah hokkimo laamu ngu ganduɗa hay goto handani hen caggal makko so wona kanko latinomo laamu makko ko jañgu doole makko ko mawɗe Souleymana mbiɗon o wuuri duuɓi 50 duuɓi ɗiɗi hakkude annabi Dawuda e annabi Moussa ko duuɓi 100 lombi ɗon e duuɓi 60 e duuɓi 9 ko ɗum lombi hakkude annabi Dawuda e annabi Moussa hakkude annabi Souleymana e mo jaam e kisal woni mum woni annabi men Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ko duuɓi ujunere e duuɓi 100 woni ko lombi ɗon Souleymana e annabi Dawuda caggal nde Allah rokkimi ngal ɗo gandal ɓe dutti eɓe jetta Allah wa qala alhamdulillahi alladi faddalana ala kathirin min ibadihi almuminin min jetti Allah ɓurnude min o ɓurniri min rokkude min annabagal o ɓurniri min rokkude min eltanede jinneji e eltanede yimɓe e eltanede cheytaneji min jetti Allah e ngal ɗo ɓural ngal Allah waɗani min goto e mabɓe foof ene yettira Allah banggue enema mo Allah waɗani ɗum Allah ɓurniɓe e dendagal ko wona kamɓe kamɓe fof ɓe dutti eɓe jetta Allah ala kathirin min ibadil muminina ayi e hewɓe e jiyaɓe Allah gombiɓe Allah ɓurni min e mumen Allah rokki min ko rokkani hewɓe e banggue jiyaɓe Allah kono ɗum ɗo ko masiya tan de ɗum ko dokkal tan ɗum ñawortake wonde ɗum ɗo ko ɓuural ala ɗum wona ɓuural wona firani kamɓe ɓuuri fofof sabu fa Dawud wa Souleymana wa in ataya tilka al mazaya fa ulul azmi afdalu minhuma so tawi annabi Dawuda e ɓii ko biyeteɗo Souleymana soɓe dokkama ngal ɗo dokkal ne firani ko kamɓe ɓuuri dendagal ala sabu ulul azmi en kay ɓuuriɓe to Allah wino minka woni Muhammadin sallallahu alaihi wasallam e Nuhu Ibrahima Moussa Isa ɗi ɓeɗo kay ɓuuriɓe sabu ɓeɗo ko ulul azmi en wona ɓe ko joom pellital en wadde noon firani ko kamɓe ɓuuri fofof kono noon eɓe ɓuuri jiyaɓe Allah hewɓe to banggue dokkal ko Allah tottiɓe ko ɗum waɗi jomiraɗo wi o warisa Souleymanu Dawud Souleymana ronti bamum biyeteɗo Dawud o darima darde bammakko darino ha o dardi he goɗɗum ko bammakko alama mbiɗen mo jogui 19 ɓiɓɓe kanko annabi Dawud kono noon hay goto daraki darde nde annabi Souleymana dari nde e nder mabɓe kamɓe ɓiɓɓe ɓe nde won noon annabi Souleymana e laatadema ko annabi mo rokka dokke kala ɗe bammakko rokkono omo rokka dokke goɗɗe ɗe ganduɗa omo heddodi hen omo yaada hen firani noon nde o rokka dokke bammakko o roni ɗumen nde firani bammakko serti e dokke ɗe foof eggi faye makko ala bammakko ne heddori ko heddorino Allah rokkimo dokke bammakko ɗe foof hukki kadi rokkimo dokke goɗɗe alhamdulillah woɗi annabi Souleymana o hucciti banu Israila en nde wonno koye mabɓe o jeeya omo yetta Allah e nema mo Allah waɗanimo o wiya ayyuhannasu ullimna mantiqa tayyib ɗum ɗo noon ko yeeso mantude Allah he mon yimɓe banu Israila en minen nde min gandinama wowlago ndiwri min gandinama wowlago ndiwri kono noon wala mafhum li tayr bal kana zaru wan nabat wona tan mafhum wonde ko diwe tan o andi wowlago muɗum ala kanko hay ngawanteri hay puɗi omo andi so tawi soññi holko haalata kanko annabi Souleymane Allah rokkimo ɗum to Allah wino wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna
walakin la tafqahuna tasbihahum wonani kala hunde ko jiiɗa e aduna hay huɓere nde ɗo darinde hay goɗɗum ko wawi wonde foof so wona ene subahina fewde Allah subhanahu wa taala heddi ko onon yimɓe on paamata cubahinali muɗum on paamata ɗemgal ngal ɓe cubahinirta ngal annabi souleymane noon tottama ɗum omo faama fof en jetti Allah omo haalda e diweje omo nana hay gawanteri ay puɗi puɗɗi e leydi ko haalata o laatinoma omo jooɗi saaha goto kanko annabi souleymana ha diwri gotiri wirtimo ha diwri gotiri wirtimo kanko annabi souleymana omo joddino yimɓe o wi yimɓeɓe oɗon gandi ko ndiɗo diwri haaɗi ɓe mbi ala o widdi salmini kam ndi wi yo kisal Allah wonema e hima lamɗo gurte e hima annabi bani israila Allah koye rokkima teddugal Allah jinganima e dow anƴe ma min de komi jahowo to jinnaɓam kono noon komi duttoroɗo fewde e ma oy ko ɗum ɗo diwri ndi haali caggal ɗum diwri ndi arti ndi wimo kisal Allah yo wonema e hima lamɗo gurtaɗo sa haaji jamira kam kala ko paggitimi min e jinnaɓam min gara min ñiɓaɗoma ɗo on saaha golla e amen kala ko jiɗɗa o habiri ɗum yimɓeɓe o joodinoɓe o yamiri diwri ndi kanko souleymane wirtimomo diwri wiyeteni bulbul ndi juuroyi dow lekki ndi wona dillinde hoore mayri ndi wona onje laaciki kanko annabi souleymane o wi wondiɓe makko ɓe oɗon gandi ndiɗo ndiru ko haala ndi de wiyete ko bulbul ɓe mbi ala min ganda ndi wayi kono molutel ni ɓe mbi ehima annabi Allah min ganda ko ndi wi o wi ndiɗo wi mi ñaami feccere tamorore beele nena e aduna surare ga ñamde ko ɗum woni ko ndi haalata o wirti hudu hudu diwri mbitendi noon ene dari dow lekki ene juuri hen ene cuhlel ene tuufi less pittol muɗum kanko annabi souleymane o hulani diwri ndi o wi renta koye wonko woni less hudu hudu wi e hema annabi Allah oɗo ko cuhlel tan cuhlel ala hakkille min gommi koye jalkidde ngel tan hay batte ala ko ngel wawi yam annabi souleymane yeehi arti tawi cuhlel ne jogui hudu hudu e junggo muɗum deke kala ngal jaggini hudu hudu o ijam holi oɗo iyan ala ko kalanumami o wi min de mi tinani tan ha janmi e pittol he annabi Allah souleymane mo feere ma boni an aɗa yiya ndiyam gonɗam nder leydi jeeɗi ɓiiri a yiyani pittol gongol lesma ene woni dow leydi ɗum woni diwru ndi wi so ñawore Allah ari guite ngumat waɗi ndi wulli kayri diwru ndi to souleymane bun dawud souleymane wi oɗon gandi ko ndi haali ɓe mbi ala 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 o wi diwru ndi wi o wi keblanoɗe mayde mahane jirbugol gande kala ko maɗon koko yirbata koko helata keblanoɗe mayde koko arata ɗum woni ko ndi haali ndi wulli gongol kanko annabi souleymane wi oɗon gandi ko ndi haali ɓe mbi ala min ganda ko ndi haali o wi ha nino tagore nde ɓe tagaka tagore wonde aduna nde ha nino nde tagaka walla ni hay sinno nde tagama ha nino ɓe gandi koɓe tagira ko anani kaɗo haala ayi o hikma de mi hawli no fewi ha nino tagore nde tagaka walla ni ala bisimilla baasi ala yoɓe tagi ni kono noon hana ninoɓe noon ɓe gandi hol hunde ɓe tagira anani ka haala diwri gondi ne wiya Tawus ndin wulli ɗo annabi souleymane wi oɗon gandi ko ndiɗo diwri haali ɓe mbiya ala min ganda o wi diwri ndi wi kamatu dinu tudan diwri ndi wi kala ko ñamluɗa ko ɗum jeɓerɗa kala no ñamlirɗa ko noon joɓirteɗa ko ɗum woni ko ndiɗo diwri haali hudu hudu kadi wulli ɗo makko ɗo o wi oɗon gandi ko ndiɗo diwri haali kadi o wi ɓe mbi ala min ganda o wi ndi wi kala on mo yurmota ko yurmetake kala mo yurmota ko yurmetake
ɗum woni ko ndi haali woni ndiwri gonɗi no wiye sirdu ndin wulli ɗo makko ɗo kanko annabi souleymane o wi yimɓe makko ɓe oɗon gandi ko ndiɗo ndiwri haali ɓe mbiya ala min ganda o wi ndi wi ko astahfirullah ya mudnibun istahfirullah ya mudnibun imsino ɗeɗo allah ehemon bakkodinoɓe ehemon bakkodinoɓe imsinoɗe bakkotuji moɗon ɗum de ɗo ko ndiwri haali ko ɗum waɗi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam haɗi ndiɗo ndiwri warede ɓe wiyama noon ndiɗo ndiwri ko kayri tindinno baba adama kanko kayri tinninno baba adama e nokku no wiyete nokku makka ɗo suudu allah hormanteru ndu ko ndiɗo ndiwri tindinno baba adama ɗum waɗi nelaɗo sallallah alih w sallam wi woto ndi ware aha ndiwri gondi ne wiye ɗaydaraji ndi wulli ɗo annabi souleymane ɗo annabi souleymane wi on gandi ko ndiwri ndiwri haali ɓe mbiya ala min ganda o wi ndiwri ndi wi kullu hayyin mayyitun wa kullu jadidin balin ay nani kaɗo ha o wi kala ko wuuri koko maayi e kala ko hesɗini kayni koko rappi woni ko ndiɗo ndiwri haali ndiwi gonni ne wiye haɗafata walla huɗafata ndi ndiwri wulliɗo makko ɗo o wi oɗon gandi ko ndiɗo ndiwri haali ɓe mbiya ala min ganda o wi ndiwri ndi wi o wi daranoɗa e moƴƴere keɓon ɗum daranoɗa e moƴƴere keɓon ɗum ndiɗone nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam dari o haaɗi ndiɗo ndiwri warede o wi oto ndi waɗe saabu wiyama baba adama nde o yaltata e aljanna he o wullitima allah subhanahu wa taala yeewede no feewi allah yewtirimo ndiɗo ndiwri ndi wiyete ko moltel allah ñimni moltel ɗo makko ɗo ɓe gondi ɗum waɗi ɓe moltel hewani sirtude ɓiɓɓe adama alhamdulillah